imam a salminama to RFI fulfulde. Alhamdulillah jam salminima. Bismillah imam lamdo kala ndewal tafon duuɓi ɗiɗi na mbiyande ko ɓadi duuɓi ɗiɗi hannden Algérie gonɗa aɗa caggal leydi maɗa hono alhaal maɗa worri. Bon alhamdulillah miɗo yetti Allah subhanahu wa ta'ala mi maccungel Allah won fof ko lamɗo waɗi fof ana huuɓa em. Bon so wona ɗum ga ana naawi kay neɗɗo kay a mawɗo ñoppa leydi ma e yimɓe ma e koreji ma sakiraɓe ma keddoɗa e joolari ka an tampina neɗɗo mais mi alisalam noon mi julɗo noon mi maccuɗo Allah noon maccungel Allah hunde fof ko lamɗo subhanahu wa ta'ala kañum fodi wi ana heɓa kam wallahi miɗo yarde ɗum waɗi so hunde vraiment mi wala hen torra goɗɗo so wona domde tan ko lamɗo subhanahu wa ta'ala watta ko. Hannden a tawama e ndeɗo hawrinde jeegoɓerde ko wiyete francire conférence africaine pour la paix haala jaam woni ko haaleteɗo leydi Mali ana e tiiɗalla ko foti hannden ka duuɓi 13 e puɗɗoɗe ɗe funnange leydi ndi wonno jokki hen hakkundere mayri hannden ka ɗum huuɓi leydi Mali fof tanmo yonay haala jama haale to Mali. Aɗa anndi ɗum ka mi haalino ɗum gila fuɗɗayi mi haali hannde subaka ɗum mi kaalowo so Allah jaɓi inchallah mi holli jama o vraiment ko wonda ko fuu jama o ndaara yalla vraiment miɗen gaɗa dabare goɗɗum kaaldal waɗa yalla deƴƴere e paamodiral ana waɗa hakkude meɗen sabi ni en tant que wawa heddade abada voilà ni wawa heddade aduna o fuu gila abada fa hannde premiére guerre mondial en gaɗi deuxiéme guerre mondial en gaɗi e goɗɗum en gaɗi ko waɗi ko fuu sakkiti jama o faami ka hunde fuu gasata sana jodden kalden haqqille gollata ɗum wona ɓerde tan bon miɗo miila du leydi men ndi inchallah so Allah jaɓi dañande ɓe paami ɗum ɗum ka mi tampata mi haɓata wiide noon hay koye wona ni en tan eɗen mbarodira jamma e ñalawma ka ɗum wona alhaali darden Allah subhanahu wa ta'ala yalla eɗen mbawi jodden kalden yalla ni ka ana iwa e haala jaam o fa han leydi ndi e rafindenago gonɗo toon ɗo ñande fof ko ɓeydoto gurdam ɓiɓɓe leydi ndi jaati ana tiiɗi e tamma e hakkille maɗa imam ɓiɓɓe leydi Mali gona e oɗo wakkati anni yiɓe na wonduɓe jaati e jaɓɓude e wakkilde ko woodi kon. ɓiɓɓe Mali ka hannde ka maglubina ala amrihim ko araɓe mbiyata neɗɗo so wala ko mbawɗa daña ko jaɓuɗa jama o hannde eɓe miila e koye maɓɓe wala ko ɓe mbawi ɓi adama ne wona hono a wawano sa jaɓi a wawata sa jaɓi a wawata kase jama o an nandi hono ɓe jaɓi kamɓe ka wala ko ɓe mbawi caggal a jaɓi wala ko mbawɗa a heddoto wala ko mbawɗa sowona ɗum ka so tiiɗi fa wonɗo yetto kay wona neɗɗo goɗɗo wawa daranade on kase sowona onon e koye moɗon imoɗon daroɗon ɗum woni ko mbimi noon mi ko ƴaɓɓi miɗo wiya ɗum hannde ɗum noon wajibi jama o faama ka goɗɗo warata so immina nde hunde itta dow meɗen enen jaati sona keɓen anniya darden Allah subhanahu wa ta'ala kollen anniya ka hono ko wonda joni ko wona ni woni alhaali ko hani darede e on ɗon alhaali fa han sa ƴeewi Mali hannden ɗiɗo lebbi fof mbiyeten gilla jeena ɓurdu ɗum won gilla septembre uddere ana fawa e natol carburant e leydi Mali e nden ɗon uddere saabiki fa hannden ka ardiɓe leydi ndi yo immiɓe noon e ɗowtude camion citerne ɗi yalla ana jotto pamo ko nayi ngalluji goɗɗe Mali e hakkille ma ɗum woni dabare timminde hunde nde na ittude hunde ɗum ka ana holla tan fa hannde bonoma tiiɗi Allah ono worri ni gila ana miile an tiiɗi ana haale ni an tiiɗi fa hannde ka yiyama wallahi an tiiɗi neɗɗo fuu wawa wiide e haalan goɗɗum sowona ko yiya ko hannde ka ko yiya noon so leydi ka waɗi fa ɗum carburant wawa nadde e leydi sowona armée immo daro jama fuu daro bon ɗum ana sakkitono ɗum ka leydi wawa jooɗa dow ɗum kano ɗum wona solution wona ɗum hani latade feere ko darete ko jokka vraiment ɗum ka ana holla tan ko hollata ko mais vraiment leydi ndi ana handi e ko wona ɗum e imam e jonte ƴaɓɓire joni ɗe walde heere joƴƴinama noddirama CFR nden ɗon walde nde andinɗa an e hoorema a jaaɓi noddande mabɓe a tawadama hen e mabɓe imam anne no mbiɗen e hoore haala ka ni a naɓɓa dow duuɓi ɗiɗi hannden e caggal leydi Mali won hono ko gonɗa hewɓe du hono yimɓe politique e woɓɓe kasini janggoɓe université tawaɓe ndeɗo walde kayen du caggal leydi ndi worri hakkille ma hono ngal ɗo gollal ma ngal ana wawi waɗede tawi onon ardiɓe ɗum ɓe na onon wonɓe hemɓe caggal gonɗon bon hunde il faut essayer quelque chose dañan ko fuɗɗa hen dañan ko niina hen yalla ana siya mais joni dabare hono watte so hunde siya laato jokka gonga noon
o kadi en haqqilleji min gondi miɗen gondi e dabare muɗum so Allah jaɓi minen wonɓe sellaɓe min kaldan e du e wonɓe leydi ndi wala dardude Allah subhanahu wa taala jama o faama ɗum immoɗen daroɗen yalla eɗen nanga juuɗe ɓe yimɓe fati leydi ndi halko. bisimilla joni lamdal cakkital tan hende ɗamina e gartol imam leydi muɗum Mali. min miɗon ɗammini ñande fof min miila ñande fof subaka mum lawno so taala hokka kam lawol mi hoota mais mi wala hen charte wiide ñande manina ɗum wani ɗum sabi wala e junggam no e junngo Allah woni ñande o newni ɗum mi yahan tawe faytiɗa Allah jingan en. ewa tiyab maɗa imam